Aissatou heɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama on juurama ko weltare noon artude yuɓɓinande on yewtere mon coftal ɓalli men ɓaadino yettima e timmode hitande nde tedduɓe mi duwanto on e hitande hesere arore nde Allah waɗani en hitande jaam Allah waɗana en hitande jaam cellal kisal Allah kadi adda DCW ha heew hitande arore nde e banggue Afrique naaɓe tedduɓe mi haalani on koye timmode gonɗen ɗum noon alay saago daroɗen kiisoɗen ko waɗi e nde hitande foof ko e banggue coftal ɓalli kano rewi ɗo henne fijoji mawɗi adunaru mbaɗi to Paris haala ballon kangue to Europe ha e Afrique men kal so heeƴi hen haala MMA ha e eltoɓe riwaɓe duko mawgo hakkude jagorgal coftal ɓalli fedde toppitide fukko koyngel to Cameroun ko waɗi hikka ene heewi kono mamin eto artude hen kono hade nden noon gadortoɗen ko haala CHAN tedduɓe bisimilla bisimilla min calmini heɗɓe karallagal ngal sa Adji Diagne ko Sara wowi wonde ɗo ni kono hande ko Adji Diagne ari o yettama min beltanima kadi Cheikh Ahmadou Bamba Diop kankone o weltanama min calmini yewtidiɓe men Dieynaba Sow e Arouna Deme Seydi Sow taga jumani mbiɗa malang haade har juume aji accu malang to woni to salmini heɗiyankoɓe kala ewa salminama Seydi Sow ceerno Arouna anne a bismama a weltanama salminama Aissatou hettiɓe calminama enen juuroɓe kamɓe kala ñagoɗon hitande paaden nde wona hitande kisal e mabɓe kamɓe kala amin allahumma amin ewa ha joni e ɓoggol ngol gowɗen jokkodirde Yoro Mangara omone haalirde Paris Yoro Mangara anne a salminama allo Yoro eyo mataw kanko heɓaki taw mamin eto hebdemo joni joni ko adi Yoro noon mi haalani on en garat haala CHAN saabu e oɗo saaha kawodire e cakkitiɗe e banggue éliminatoire CHAN o ene goni e wadde e oɗo saaha Mali e Mauritanie ene potta en jokkodiran joni joni e gollidiɗo men Ibrahima Niang ewa omoni ɓoggol ngol Ibrahima Niang a salminama mi salminima Aissatou Ly mi salmini wondiɓe ma émission o mi salmini kamɓe foof mi wiɓe e julmo wuuri ewa anne a wiyama julmo wuuri a weltanama mata aɗa wawi artande en e ko fuɗɗi wadde ngel kawguel e haala CHAN o foof eyyi mate noon oɗo saaha min noon e kawral battinigol kawodire ɗe aɗa andi hande gasata e hakkude noon Mali e Mauritanie oɗo saaha noon eɓen filmaji capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha joni noon ko kowal kono noon andu tan e ɗawal gadanol ngol e kawodire ɗe ko Mali e hoore mum noon heɓno polgu e dow Mauritanie loggol e korol oɗo saaha noon eɓen hen aɗa andi noon malinaɓe eɓen tan wiyidde loggude kono ha joni noon laataki en gartan noon ko ɓuuri hen tengtude e kawodire ɗe Burkina Faso mo ganduɗa heptima Côte d'Ivoire ha heeɓe makko polgu e faw fetta noon koye faw fetta hen gasiri kono noon andu tan ɗum ɗon hay goto soynasuno ɗum goɗɗum ko ganduɗa ene tengti ko ganduɗa e kawodire ɗe woni Centrafrique mo ganduɗa ngol ɗo wonata lawol gadanol omo yetto noon e ngo foletiro CHAN kamɓe noon ko Cameroun ɓe jaltini ɓe keeɓe makko polgu aɗa andi noon Sénégal ne faɗonno no feewi saabu noon kañum e hoore mum joguino desawal ngal kañum noon hanki e dow noon Libéria o heeɓe makko polgu loggi tati e keewal aɗa andi noon ko ganduɗa woni noon yuɓɓingol folotiro ngo waɗata koye leyɗele tati e Kenya Ouganda e Tanzanie kamɓe foof noon ɓe jetti maɓe tawtore ngo folotiro caggal ɗum Sénégal yalti ko ɓe ganduɗa woni Maroc Libye Soudan Burkina Faso RD Congo
Niger Rwanda mbiyen leyɗe kewɗe ma tawtere ɗum kewɗe ma tawtere ɗum woni noon Angola Nigéria ko ɓuri hen noon tengtude mi haali ɗum woni centre Afrique mo ngannduɗaa ngol woni aronol ngol woni aronol tawtorede kawgel Chano kono noon o heeɓi polgu makko koye dow noon Cameroun ɗum hay gooto yakoronaki ɗum e ngo foltoro ha joni noon Côte d'Ivoire kañumne koko yalti e ko mbiɗa e Mali ko Mali e Mauritanie ha joni noon emin keeɗi kono noon hay goto voilà kon kamɓe ha joni noon ko kowal hay goto loggani ño hay goto loggani taw a jarama Mamadou Niaw a jarama ewa o arti e haala Chano ene wayno noon won leyɗe ɗi limti ko ɗen tawete kawgel ngel noon ma wat e lewru ɗiɗaɓuru hitande arore nde o limi leyɗe ɗe waɗata ɗum woni Uganda mbiɗi sikki ko Tanzanie leydi wondini mi ko Mozambique de eywa wadde ko ɗen leyɗe tati eywa en junnata e banggue Chano mbiɗi sikki tan en jawtat saabu waktu o hannde ko poɗɗen haalde hen ko ene heewi mbiɗen ko en kiisoto saabu en jettima e timmode hitande nde eywa mi anda so tawi ko Yoro Mangara o moni ɓoggol ngol Yoro a salminama allo wona Yoro allo Yoro ewa Yoro elle yeehi kadi ewa mamin ero a yahani yo Yoro imin keppino nandema e yewtere nde Yoro ewa salminama juurama ewa joni ko haala no wiyatano kadi haala hiiso ngo mbatten ene wayno noon hikka gadortoɗen ko haala kan sabu hikka kan o waɗi to Côte d'Ivoire mbeɗa wawi wiide noon jirwino sabu potite kewɗe juɓɓinama Abdoul Aziz Diallo waɗani en hen jangtore keɗoɗen mo gartan e jewte ɗe loggi temedere e sappo e jeenayi naadano e nder tiiɗodira capanɗe joyi e ɗiɗi ngo fijo kanuɗon no tawa e ɓurgo heɓude loggi e nder taarika o stade ji Côte d'Ivoire ɗin kadi heewuno ko sifa mum ɗuuɗa gila ɗi fijoji Sinthia gila ka sagara arano piiji ngalɗinɗi jokkodirno wono leyɗe mawɗe foko koyngel liɓano Ghana Tunisie e Algérie ɓe fof yaltinano law ko wona noon kadi Côte d'Ivoire leydi werrundi ndin liɓirno Sénégal ka jeetataɓal timmode ko leyɗe ɗe miijano ka lumbay woni ko lumbiri no newori wano Guinée équatorial e Cap Vert e Mauritanie ɓen ɗon fof waɗuno ko habbanoka kono e ɗum fof kono Côte d'Ivoire fijiri noon woni hunde ɓurde ngalɗinde ko kara hamɓe wawiri lumbirde ka jeetataɓal timmode kono doole maɓɓe ɓeydori seeɗa seeɗa ha ɓe hewtoyi ka timmode no labira jour de fête en wawata yewtude fiingo fijo kanɗo hara en wattani fiingol gimol lollunogol coup du marteau ngol ivoirinajo on Tamsir yuɓɓi ngol tawa e ko ngo fijo mandi torte Abdoul Aziz Diallo Abidjan RFI Abdoul Aziz Diallo a weltanama gonga jirwino jirwino min beltanimamo kanko e ɓiɓe ivoirinaɓe foof ɓe min tawno toon to Côte d'Ivoire diɗɗe kewɗe padanoɗe jiiya ko haali ɗum e on saaha diɗɗe paɗanoɗe jiyama walla ɗe padaka ngari holko ɓurɗon manditade kan hikko Aziz haala piggal musgal ngal Sénégal hebno toon kono en jejjitani kadi piggal ngal musgal ngal Côte d'Ivoire fiyano Yoro Mangara konngol artema min noon mi sikku ko ɓuri hen yodde ko Côte d'Ivoire nawi ɗum te sikkanoko o noon kono wona avant ene no fuɗɗete naw yimɓe fof mbino e ɓeɗo ɓe ngannduɗaa aɓe cikke aɓe mbawi nawde aɓe mbawi folde Côte d'Ivoire no jeeyano hen mais no foti laabi ɗiɗi laabi tati ɓe jaltinimo hen mais Allah waɗi ko kamɓe gañi kamɓe cuuti koppuyel ngel ɓe nawi galle maɓɓe ɗum ɗon ne welimi hen kono wona tan fettugol ngol welimi hen ko fofofo no yimɓe ɓe jahiri stade no stade uji ɗi jooɗiri ni no feeto par ce que ngol laawol yimɓe gandi tigi rigi
coupe d'Afrique ko feeto Afrique wonno ɗum noon heewani hebde mi sikku ni ko ngolɗo laawol fuɗɗi nden leydi ndi ngannduɗaa ko fijirde nde ko toon watta sina fetta yimɓe ɓe ngara so pettano hay gooto yaata ngolɗo laawol noon ko feeto ɗum noon addi ɗum ko Côte d'Ivoire aɓe mbawi bismade yimɓe ɓeydi ɗum kadi ko aɓe jogii leyɗeɗe cawdiɓe ɓe ɓe ngannduɗaa aɓe keewi toon yimɓe ko wayno Burkina ko way no Mali no wayno Guinée Conakry aɓe keewi yimɓe toon so ɓe noddi tan yimɓe ɓe noototo eywa Yoro Arouna eɗen mbawi wiide hannde ko walliti e Côte d'Ivoire hannde no yuɓɓinira oɗo kan waɗi ɗum ko kamɓene équipe maɓɓe diɗɗal maɓɓe yeehi ha timmode ƴetti desewal ngal suuti desewal ngal an hannde holko ɓurɗa nangude e banggue kan o hikka nde waɗi de min kam eɗe nangi kadi gase e hakkude kan yalta woppa équipe o MS Faye heɓto ene wawi nanguede wonde heewani yiyede e way noon min ciftortumi tan lawol gotol jiino way noon 2008 ɗe jaaden to hene te Ghana kan banno tono Casper Zak joguinoɗo Sénégal o nde Sénégal waɗi pette ɗiɗi e tati wonno ɗiɗaɓo wonde Sénégal hawa nde to hene te Koumassi kanko woppi e jamma heni o ƴetti avion makko o woppi ɗon équipe o Lamine Ndiaye lomtimo jekkiti tatabol pettol tatabol ngol Sénégal liba arti hooti kono no yaari gani mais gase kanko goppuɗo amma ko diwaɗo woppu walla o riwa ko diwaɗo walla kanko ham o riwa wona woppi ko diwaɗo waɗi mo riwede ne ko piggal nde o riwtede yimɓe fof jagguno hankadi Côte d'Ivoire yanti caggal ɗum arti tan nani kamɓe ivoirien kala hoɓe gaddi tan hay sinno ko metti wonnoɓe battinno weltere aɗa andi ɓe jaltini haala wiide wonde mayɗo wurti un éléphant ne meurt jamais ko toon yaltini eɓe ƴetta Maroc ne jaabu ñande tatabo Maroc paccum battiɗiɗo so hawano kamɓe ɓe jaltata ɓe mbawi wiide wonde Maroc benniniɓe nde pennide noon hankadi wonti feeto ngo pour weltude e pour mawnude kadi saabu wonnode toon yiide he waɗi toon o no yero haaldini ko gonga yimmin ham mi siftorani e kanuji jamiɗi ne heewi seeɗa kono mbaɗo ni e banggue wellam e banggue jappude nde yimɓe jappurani weli toon leydi foof dillini ɗum ha kano ɗum noon yimɓene mboɗo sikki hoy jaggate so tawi yimɓene jagga hunde waɗi historique ko goddum jaggumi hen woni joueur gummiɗo 3e division te Espagne Emilio Sue aɗa andi kañum woni meilleur buteur faɗono ko Sadio Ma en Salah en mataw Lookman en Osimhen en star uji ɗi mawɓe wiya pour joguiɓe inde e nder pettugol Afrique ngol nde gari nde kollirini ham mbawi kono ham kanko mo ganduɗa hay goto fadani mo équipe Guinée équatorial mo ganduɗa hay goto fadani ɗumo wonani laabi joyi mataw no wiya tan won hen match goto mo nani tati ɗum waɗi mo rokkima ɗum kono noon ham mérite o e wonde ho foti wadde o dañi hunde ho kanko waɗi ɗum eywa Dieynaba mami attu e ma kono ko adi ɗum keɗoɗen yiyande heɗotoɓe ɓe wonkoɓe kaali ngara eɗo fi caftal ɓalli men on gartam ke CAN 2024 o Côte d'Ivoire o ɗum wadde remarqué ko quart de finale hakkunde Mali e Côte d'Ivoire Mali naɓe mboɗo felɓi ɗon Sénégal kadi contre Côte d'Ivoire oɗon match kadi no muusi kam trop mboɗo feli Aliou Cissé de kono han mboɗo feli kadi takkiɓe Aliou Cissé yehina ha mamma goto ko militaire e hoore mum yuli Aliou ronkama yo yi wuddere takkiɓe Aliou ɓe kay ene mbawi yiide walla wonɓe dowɓe nodda wonɓe lesɓe mbiya hakkude koko yuli ha ɓurdiri ɓe ƴeewa no mbaɗiri feere kono hay goɓe tan ala miijo ballon d'or européen yimɓe fuu ne ɗaminino Vinicius e hokkete e ndiɗon boñade e Rodri wonno ko hokka nde ɗo ballon d'or illuma e Rodri ƴetti oɗo ballon d'or Manchester City ronki heɓude polugu championnat Angleterre ko polugu goto koɓe heeɓi e les matchaji mabɓe e 13 ndiɗon buñade ballon d'or ndi warda e jaam e Manchester City fa hande lobbodabajo ko wonumi miɗa jogui namdal ko haaɗi Edmo Tabsoba tawtorede ley top 10 ballon d'or africain nde ɗo hitande Kalidou Koulibaly tawtirama hen Achraf Hakimi tawtirama hen Jonathan Bemba tawtirama hen ndeɗo hitande fof Jonathan Bemba e fiɗa football wona ko fiɗi Congo Edmo Tabsoba hayso o hollira hoore makko Coupe d'Afrique to almay ko kanko laati meilleur défenseur ɗum e série A wittinoɗo o mo méritino tawtirede e meilleur défenseur ji miɗe namdi
eyo tedduɓe Oumar Ba so mi yettama kanko e Ouseyni Tall ɓe jettama e jiyande mabɓe ewa en darota seeɗa tan Dieynaba mbawen artude tan e haala kano o haali Aliou Cissé o wimata Aliou Cissé yiyani milieu o ene yuuli holko waɗi potital hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire yaari noon an mate aɗa mandi to on ngal potital sikki honon Sénégal ɓe fof ni ngal ɗon potital ɓuuri wonde hakkillaji sabu Sénégal koko arduno Sénégal won joguino desewal ngal gilani yaha yarno ko pette tati gadiide de Sénégal waɗi o woni bettere ne yadi gili men jaha jarno ko hebde kadi Sénégal ari pettat de han kadi ɓeydi wiide kay kañen jogui coupe muɗumen ngare ha wiya potta koye Côte d'Ivoire e Côte d'Ivoire no wayni yimɓe fof mbiya Côte d'Ivoire en dawde mum ɓennen wayni no basum wini Aliou Cissé ronke yiide wudere ƴetti sukaɓe ɗiɗo ɓe fayi hakkude mais si ngal ɗon pottital ɓuuri wonde hakkillaji kam ɓesguji Sénégal taw banggue metta kam Ouseyni Tall kañum ne nana jingana Tapsoba eyo nana jingana Burkina ɓe wi Tapsoba kañum ene hanno tawede saabu en gummima haala kan noon joni en payete haala ballon rekangue ballon rekangue Afrique ballon rekangue Europe mo Euro waɗi haalullaji mo Afrique o haali haala Tapsoba ɓi Burkina o wino o wi ene hanno tawede e top 10 o mataw ɓiɓɓe Guinée kañum ene mbawi woyde wi mbiya holko saabi Guirassy ƴettani mbiɗa andi ɗon yoroma wot ko haali kadi e on banggue min mbimi jigganmi ko Guirassy sa welama noon mbiya an jigganɗa ko Lukman hay min jinganmi ko Guirassy ɓaade kono wona min tottirta kam o wawa hebde ko ɓe totti ko Ademola Lookman ballon d'or o sa daari tan sartuji ɗi ko laawol ɓe ndewri ɗum kañum yeehi ha final coupe d'Afrique ɗo Europe gagnima ɗo coupe nde wiye coupe de l'UEFA Europa League kañum ƴetti e Atalanta Bergame marque final bituji tati ɓe mbi holɓen ɓuuri wawde fettude e aduna o ballon d'or aduna o ɓe mbi sa limi 14 africain gardiɗo hen ko kanko nden kay kanko ɓuuri wawde fettude ɗo kanko ɓuuri wawde fettude Afrique so tetama ballon d'or Afrique omo handi hen goɗɗum ɗum noon classement mo jiimi o ɓe mbi ɓeɗo ɓuuri wawde fettude Afrique woni équipe type o ɗum kam ne woodi probléme sa wi coupe d'Afrique ɓurɗo wawde fettude ko Trostekong a yanimo e équipe o mbiya 9 ɓurɗo forde ko Cheikhou Guirassy gaddamo a waɗanimo équipe o mbaɗɗa hen Osimhen nden wat Osimhen e 3 meilleurs ballon d'or ɗi oto Guirassy wona hen ne woodi incohérence mi yen kalni bani kono gol mo ɓe ƴetti o gol Afrique du Sud o woni meilleur gol Afrique ɓe caggal ɗum ɓe jalti wenani o équipe o hawni seeɗa ɗum ndi jalni kam eyi ko mbiɗon e Tapsoba namdal Ouseyni Tall o haali ham hoye lawol fawi limateɓe défenseur uji Afrique hikka année 2024 sa limi joyi o fotani yaltude hen so tawi ko gonga haaldete omo fonno jeeyede ham e innaɓe hen ɓe hay sinno o gagnaki omo fonno jeeyede hen saɗa waɗa équipe type Afrique e saison he omo jogui hen place makko saabu ko wona mataw Burkina ni no dardi toon ni darde nde heddi seeɗa kono hame championnat Allemagne mo jetteno ko jiiden hen ono darde o dari toon de toon so limama joyo ɓurɓe moƴƴude e défense centrale o yaltata hen ɗum noon foti wonde Afrique ni o jeeye hen eywa wadde ɗon laaɓi en jewtata e haala ballon rekangue Europe saabu toon e haalulaji keewi hewɓe mbi ko Vinicius hanno rokkede ballon rekangue nde toon to Europe kono ko Rodri heeɓi Ouseyni Tall haali wi mataw gila Manchester City heeɓi jiganiɓe wallay ɓe tooñi waliyu eywa haala mum noon haalanomo ɗo hakkude Vinicius hakkude Rodri en gartat hen tan mataw onon hande hikka honno jiiruɗon kan haala mate France football hande no yuɓɓiniri ngal potital ni ene hani mettu ɓerde hewde waɗi e on banggue yoro walla Dieynaba non min aɗa andi min mi famani ni ko tahi ɓe totti ɗum Rodri ha joni men noon aɗa andi tubakoɓe kala ko ɓe pewdani hoore maɓɓe ɓe cikki tan ko kamɓe kaddi hen ɗum woni gonga ɓaade ko Vinicius waɗi ko hikka yaltude ɗo aɗa wiya wuyi ɓaade o gagnaki coupe d'Europe mais kanko o jota coupe d'Europe o jota ko Copa so gañinoma Copa mbiyon Copa wona haydara
euro ɓuri mawnude wadde an leñamago ene hen yanima mi wiyata leñamago mais wodi ko ganduɗa min mi famani ɗum aɗa andi duuɓi ɗiɗi caggal Sadio Mané koko ari Afrique gagni coupe d'Afrique gagni coupe d'Afrique waɗi qualifié équipe Sénégal coupe du monde yeehi ha final Ligue des champions Real fi ɗum Real no fi ɗum de ɓe mbaɗi ballon d'or ɓe mbi ko Benzema ɓaade o ƴetti Ligue des champions ngol ɗo laawol Ligue des champions Real ƴetti joni ɓe mbi oɗa ƴetti ko euro joni Sadio Mané nden coupe d'Afrique wona haydara so Vinicius ƴettino Copa oɗa ƴetti Ligue des champions ɓe mbiya no Rodri ƴetti Ligue des champions Copa kañum wona haydara kamɓe koko ɓe jeeyi ko ɗum moƴƴi enen fen jeeya ko ɓaade ken miskino Allah en moƴƴani jeeno an kam gila haalaka ni aɗa cingantuno Rodri a wadde so hokkama Rodri forani hawdemo euro ƴetti jii ko waɗi euro ko on jiiɗo joni coupe d'Afrique ñanden nde mbiɗen ɗo ene grâce waɗi ni ɓe mbi ala kan ardinta compétition ji muɗum kamɓe euro mabɓe oɓe kenni dow ha parque heddi koko ɓeydi hen ko mbaɗɗa club ma foof ɓeydo hen min kam jaggum ko Rodri wadde haadi Carvajal heɓani Carvajal gagnima euro gagnima Ligue des champions kono ala kanko goto individuel so yawti ko gagne équipe mako individuellement so tawi tan euro heedi dow ko gonga euro heedi dow neɗɗo kadi ko waɗi ko kañum goto kono so poti wiite ceewe do goto mabɓe dañi goto wo dañi mo hoyo gagnima euro gagnima Ligue des champions aɗa andi critère aji mabɓe kamɓe jeeyi no wirini kamɓe jeeyi coupe mabɓe ɓe mbaɗiri ne weeli ɓe min probléme am numéro 1 ni woni hoye wotoɓe ɓe saabu temedere leyɗele gadide mbi journaliste jeeyaɓe en kañumen mbiye mbatta voté kono noon sa ƴeewi won hen ɓe ganda leydi men galani football ganda woni football sa yi enda hande enda waɗa football ala toon no cricket woni toon so enda naɓe mbaɗi voté ɓe mbaɗata voté wadde ene hawni ni pamani he woto ene hawni Harouna waktu o noon ene ɗeɗi min en kaalino toɓɓe kewɗe en kaalino haala Cameroun luural batgal toon hakkunde jagorgal coftal ɓalli hakkunde kadi eto woni toppitiɗo fedde toppitinde fukko koyngel hay kadi en jii eltoɓe hewɓe ndiwama hikka e diɗɗe mumen goɗɗum ko kanɗen haalde woni haala fijoji mawɗi adunaru to Paris yuɓɓinama hikka noon fijo mawgo banggue Afrique naaɓe kayne ɓe jeehi toon ɓe keeɓi DCW 39 Amadou Barrow Ba waɗanino en hen jangtore kono mataw tan en kaalata onon hande holko micciti ɗon e on ngal potital yoro an gonɗo Paris o holno jiiruɗa hikka fijoji mawɗi adunaru ɗi ɓe mbaɗi réussir Jeux olympiques ji maɓɓe ɗi hikka yooɗi feewi yimɓeɓe beltima no hularano ni avant no fuɗɗo ɓaade yimɓeɓe kulino soko haalde gonga tan finoɓe ɗo Paris mais yarani noon ni yama kadi athlète ji heeɓi hen rayaji enen noon Afrique eɗen mbawi wadde ko ɓuuri ɗum ɓaade hande o sene haale athlète uji mawɗi eɗen jogui kono noon noɓe mbaɗirta mbaɗirta préparation maɓɓe woni ɗum heddi ɗum haɗata hen gagnade sen garima e compétition mbaɗi ni médaille uji kewɗi noon kono min kam mbeɗe wawi nangude ko ɓuuri mantinade ko heddi e hakkillam ko Khalif Iman Khalif ɓi Algérie o goɓɓodirowo waɗi on emin mbawi teskade kam kanko kam o darima no fewi darde tinne kadi haalulaji barnoɗe e dow makko wonande goɓɓodiral ngal ko nandi hen mata ene waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa sa fiiɓe tan koni ɓe mbiyata gorko wallahi sabu ha tengtino ko kanko ƴetti kangue DCL kangue ko ɗum ɓurno musde mato e banggue mabɓe kamɓe ɓe cikkata mato ko kamɓe ɓuuri handude ɗum Harouna Dieynaba onon ne tan konngol mon cakkitingol e haala jiyoji an alimi hen Algérie keme tafli en jii wonde baɓe ne Italie ni woni tan ɓen woni ɓe jabanani wona aduna o fof wona wonde ha leydi gotiri tan mbi jaɓani ko goy saabu kanko wawiɓe o fiiɓe ayi hande Leslie Tobo ko waɗe dogdu ko gaside ayina yaade Dieynaba
jeeɗo haali hen konngol ma tan hade mi uddude hade mi waynade min so ɓennimo kadi Cheikh Cissé kañum ne Côte d'Ivoire eyi ma taw enen ɗaminanoni so woni en kam eɗen mbanno hakkillaji e athlète uji men ko ene François Bendé eɗen mbaɗa fof e ko nandi hen kono Cheikh Cissé kam kañum eɗen hakkillaji gasi ha laaɓi tedduɓe min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men min jetti kadi heɗɓe karallagal ngal min dokki on aadi alerte arore e toɓe goɗɗe